Bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay innama aade goto wawa ɗum firtu. Bisimilla moon e hayangoji men hande ko alkamisa balɗe capantati e lewru setto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego. Ruɓindo moon jayndeji arti gam to gande on koɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande. Jayde le parlement de kam dawri ko ɗum ko ganduɗa kam ɗo woni port o mo ganduɗa kambo woni barñi sendude demoldo dembo waɗate ɗon miɗa andi hina wawi tawa bahe dillino ɗum welano ɓe ganduɗa kamen koɗno ɗon ɗo barñi sendude e si noon hina wayno e liggade e on ɗon port de hina wayno tigui tigui ndiyam jarateɗam e ndiyam moƴƴuɗam de maɗam yaltu ɗon ɗum noon hina wayno ɗum deñni hakkillaji ɗi e si noon ɗum addi belamma e ɓiɓɓe senduɓe ɓe ganduɗa kamen goni ɗon tigui tigui noon jayne nde windiri ɗum mise en exploitation du port minéralier et vraquier de Bargny Sendou, l'alimentation en eau potable calme les ardeurs. Jayde le parlement tigi hen ko ganduɗa ka woni Ousmane Sonko de wiɓe ɓe ganduɗa kamen jogui jagorɓe yewtiɓe e on ɗon port de woni ɗo laaɗe ndiyam daroto on port Bargny Sendou de wi tigi tigui yoɓe mbat feere fa wuro ngo joguigo on ɗon liggey de yoɓe mbat magasin mo ganduɗa de ko ɗon tigui tigui moftete kala ko yaltinte e on ɗon port e wiide jayde le parlement e nder jayde yorde batu jagorɓe lesdi Sénégal o baɗata ɗo alarba kala de o mo ganduɗa ka woni Ousmane Sonko keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal de yekkati konngol wi toon tigui ɓe ganduɗa kamen jogui jagorɓe e nder Sénégal de kala ko ɓe mbiruno aadi yoɓe mbat ɗum no hannirta ni saabu noon firtude aadi moƴƴani noon tigui jayde nde windiri ɗum conseil des ministres stabilité sociale le PM exige rigueur et respect des engagements hina wayno tigui tigui de e on batu jagorɓe baɗɗo balɗe nogas e jeenayyi e lewru setto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego de kam tigui Ousmane Sonko keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal de wi woto haydara heddoyo foof ko galdaɗa ko de hino yowiti e koɓe nanadirno ko yo ɗum waɗe no hannirta ni saabu jayde yor wi ko ɗum takata jaam waɗa e nder lesdi he ɗum woni la paix sociale noon tigui jayde windiri ɗum au conseil des ministres du 29 avril 2026 le premier ministre a fermement rappelé la nécessité d'une application rigoureuse coordonnée et dans les délais du pacte de stabilité sociale signé avec les organisations patronales et syndicales hina wayno de tigui tigui kala keyniɗo goomu syndicat ji de ɗum ko nanadirano e laamu hoyde Ousmane Sonko wi yo ɗum waɗe no hannirta ni e wiide jayde yor noon tigui jayde le soleil gonɗiniri ɗum saabu windi ko dialogue national et réforme du système politique le président mise sur l'inclusivité hina wayno de tigui tigui kala ko yowiti e politique e si noon e syndicat ji e ko wayi noon de o keyniɗo lesdi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wi ko woto hay goto woppe keeci yo mbo kala nodde jille e kala ko ganduɗa de hina abbi e gooɓe jiile e si noon batuji ɗi ganduɗa de yimɓe heɓe ɗe poti wat gam jaam arta e nder Sénégal e si noon lesdi ndi deeƴa mbo kala wawa won e belle yatuji mum noon tigui jayde ɓesdiri hen à un mois de la journée du dialogue national prévu le 28 mai le chef de l'État a remis au cœur de l'action gouvernementale l'exigence de concertation lors du conseil des ministres tenu hier non tigui jayde le soleil windiri ɗum e ɗerewol mum adanol jayde l'informé kam arti ko e ngu cumu batngu toon to marché Sandaga e nder Dakar ɗum noon wadde wayino ko hay goto hawrani hen e laƴalde e si noon hewɓe jakkanama hen hewɓe cumrama hen ɗum noon jayde l'informé windi ko nouvel incendie à Sandaga les dégâts frôlent le demi-milliard hino wayno ko yakki ko toon e ko suumi ko toon de siko tawi ɗum ɓetama danaka seeɗa ɗum tolno e feccere milliards et koppareje men jayde ɓisdi hen un énième incendie nocturne à Sandaga qui interpelle hina wayno de ngol watti boli kewɗi de hina teske toon to nder Sandaga de hina suma jemma ɗum noon hina uddi hakkillaji ɓe ganduɗa kamen jeeyata toon to Sandaga e si noon kamen koɗi gonɗon sengo e wiide jayde l'informé jayde las kam windi ko déchets biomédicaux une bombe sanitaire hina wayno de tigui tigui kala ko yaltata e toon to galleji cafrorteɗi de woni
jidde mumen de kala ko liggorte toon tawa noon hina weddede hina wayno ɗum kam hina wawi addu ñabbuli e nder Sénégal sabo hina wayno ala jidde nde gandanɗa kam nde tigui tigui uddita gam ɗen ɗon kaɓirɗe beddeteɗe ɗe mbawa toon wedde esi noon ɗinguji en kaaƴe jakkiɗe jarateɗe esi noon butelaji e ko gandanɗa de hina immo e nder galleji cafroɗi ɗi ko ɓuuri ko hen heew ɗum weddete tan e lakde sukaɓe heɓe pijira woɗɓe heɓe hen gaño jade nde wi noon ɗum ko ɗum bombe sanitaire sabo hina wawi addu ñabbuli kewɗi e nder lesdi Sénégal e wiide jayde las jayde Sud Quotidien de wi ko e suɓgoji garoji de hina wayno ha joni yakar siwa hen dañe noon tigui jayde nde windir ɗum réforme électorale le consensus politique toujours introuvable hina wayno tigui tigui de ko yowati ko e suɓgoji ɗin ɗon garoji de hay goto nanodirani oya ɓe wonɓe e landaji politique he e laamu ngu kamen de hay siko tawi heɓe poti jooɗo e batu goto ɓe layda hono tigui tigui ɗin ɗon suɓgoji darorte ɗi mbaɗate e nder Sénégal ɗum kam ha joni ɓe nanodirani hen ɓe jiitodirani hen ɗum noon ɓesdi ɗum ko réforme o mbaɗaɗo e nder code électoral he woni ko hesɗitina ko e nder on ɗon code électoral e wiide jayde Sud Quotidien e ɗerewol mum adanol jayde Les Échos de wi ko gam o poɗɗo jooɗo e jappere organisation des Nations Unies woni goomu gendiji aduna de on poɗɗo ɗon jooɗo de hina wayno wuuro laamorgo lesɗele denduɗe woni Washington de layi no mbo kala foti jooɗor e sinon mbo kala foti daror gam tigui tigui wawa heyno on ɗon goomu ha taki noon jayde nde windi ko désignation du prochain secrétaire général de l'ONU Washington fixe des critères hina wayno noon on ɗon jamano de Macky Sall omo ganduɗa homo jilla e nayoɓe foɗodiratɓe nden ɗon jappere de kam Macky Sall de ha joni jayde Les Échos wi ko homo jogui gartam e wawde jogo on ɗon goomu ha taki jayde nde windi ko Macky a encore toutes les chances jayde nde ɓesdi hen le principe de la rotation écarté par Washington hina wayno tigui tigui de ko wiyeno ko e ñande foof hina waɗi e nder aduna sengo fotgo heyno on ɗon goomu ɗum kam ɗum wona ko woodi ɗum wona ko waɗate e wiide jayde Les Échos jayde nde ɓesdi hen le département d'état souligne qu'aucun candidat ne sera jugé sur la base de caractéristiques immuables wi hina wayno jayde nde yiɗi wi ko kamen foof de e ɓen ɗon nayo hay goto ƴewretake ko gandanɗa ko de waɗi ɗum walla wurdi noon e nder liggey mum ha taki jayde nde gasneri ko Washington cherche un candidat pragmatique déterminé et axé sur les réformes hina wayno tigui tigui de jayde nde wi ko kam Washington de ko sohli ko de ko goto mumen mo gandanɗa de hombo yaawi hombo wawi e sinon hombo tiɗni hombo dari tigui tigui gam addude ko hesɗi e on ɗon goomu e wiide jayde Les Échos jayde La Libération de artiko e ko rewi ko hakkude Bocar Samba Dièye jeyatnoɗo maaro e nder Sénégal de e banque omo ganduɗa kambo wiyete Attijari CBAO ha taki jayde Libération windi ko forcing de la banque pour vendre ses immeubles sur la base d'une créance en tok hina wayno tigui tigui de jayde nde wi ko doole tigui on ɗon banque yiɗi addu gam yeyde galleji ɗi gandanɗa kam Bocar Samba Dièye jiiɗi de e ɗum noon tawa noon hina yowi e ko gandanɗa ɗum wona gonga hande ɗum wona gonga janggo jayde nde windiri ɗum ko Bocar Samba Dièye seul contre Attijari CBAO face à l'injustice flagrante l'opérateur économique a écrit le 22 avril 2026 une lettre au président de la République pour solliciter une audience hina wayno de kam on mo gandanɗa ka woni Bocar Samba Dièye de tawa ko jeeyowo maaro keptinaɗo e nder Sénégal de windi lettre o mo ganduɗa ka woni président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗum noon ko e balɗe nogas e ɗiɗi e lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom gam tigui tigui wawa hawrite mum tawa noon ma layan ɗum tigui tigui ko rewi ko hakkude mum e on ɗon banque biyeteɗo Attijari CBAO e wiide jayde Libération gasnirtel ko coftal ɓalli saabu Rewmi Quotidien Sport wi ko basketball Africa League l'AS Ville de Dakar bat FUS de Rabat et se relance hina wayno tigui tigui de e ngal ɗon coftal ɓalli biyetegal beddel de woni basketball hina wayno tigui tigui kippu o gonɗo e Ville de Dakar woni wuuro Dakaru ngo de kam ngo tigui fooli kippu o gonɗo toon Maroc tawa hombo wiye FUS Rabat hina wayno noon kippu Sénégal o kambo mbo dartini kosɗe e sinon mbo immima gam faade yeeso e wiide jayde Rewmi Quotidien Sport bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o